ko woni kadi on calminama on juraama on calminama way on biyaama ko ko jam ramadan mubarak balaw kentelo samuri invité men ko big jazz ululu kadi ululu asalminama marhaba big baday tambere ma sha Allah yow nako korko ka arene doomu alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbis samawati wal ard rabb kulli shay'in khadir me anni eska da hora en jari namdade o nandane koro arsadiya ratufam min ko mi kordo kan sem ta gari mawde min mi nandane ma min ko mi geriye min en debi njebi hal ko aduno ma do nafi gagal heewi nafi gagal de modjani nafi geji teedadi ululu hal tan non ba sa jattade d'accord joku sa woni nafi jaral kadi ha juma matawde ko jara juma adani kan nafi kadi ha juma nafi ke no hulbine ji Allah handi suratul baqara nafi ke so may eden moli Allah ibe ngandi toppay nafi gagal mo badado dum non onon waabe non be change tinu de koy modon kadi goppon mawni kidaade Allah yida mawni kinido mawni kinade modjani non nahna bur wahid en be fopoti ay goto buran do hay goto wayi bo ya pa dum do in fopoti kulo se zaktel maut Allah tan woni mawdo Allah tan jogi fof neddo hay dara wawa wallahi alazim neddo wawa burdi neddo no martaba ma way fodde fof yankino sa yankinima Allah mawninma sa mawnikinima Allah holluma kany buri mawnude min jebi yululu hay goro wana do star star ko Allah hay so inde ma hadi cholli juraade a watani no horma sa nodda am podda ko noraade sa sohla am podda ko newade dum woni gonga ko gonda ko yimbe be kany men badma dum yimbe so darjinima wa buru dum en dum yo leer me Allah hokkuma bo seeda tan mbi Allah mawnikino vocal a jabata ko appel a notta ko an woni holon an buri yimbe be ha so tawi ka star minen emin coofa ɗum on sen bali kuy ara haalde ara jaaye seer ara ummina bala ɓe sada mawdi kino dow yimɓe ɓe tellin hoorema less est ce que a faami jabba e leydi ndi ka maayo sa maayi koye leydi ndi ubbereɗa a meedi yiɗɗo maayɗo ubbaɗo dow lewru walla dow naage mi meeɗa yiide min ndemi yi ferme moi on a fait son fermement